weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to sadela to keɗele to aliwoure to cilon to guijilon to dabiya to koɓɓilo to boyinaji ko on takusan juula ha e nder galle ceerno aliou thiam to wuuro sogui ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi mauritanie ko aseta hanki o wonno joƴƴingol yoga e conseil régionaux ji sappo e tati conseil régionaux ji tawateɗi e nder leydi he to leydi sénégal capanɗe jeeɗiɗi e jeenayo guinanaɓe nangganoɓe e nder seppoji cakkitinoɗi e nder leydi he ɓe mbaɗama kamɓe kala refule ɓe mbaɗama expulsé ha nder leydi mabɓe ha joni to leydi sénégal kolda heeɓi ƴiwonde mum gatmare arwanide wande fayida no fewi taw kadi ko yadude e marmalle to leydi mali gouvernement mo leydi mali hollidena darino dole mum ponno beele kay wiyeɓe eyyi woni wuy ene wawa tigui hebde polgu to polgu moltengu Allah e nder référendum moɓe ɗamni wadde ñande sappo e jeetati lewru juin ndu gonɗen ndu to leydi Niger armée leydi Niger holliri tigui wonde ɓe mbawi tigui dartade seɓɓitiɓe wannoɓe jangu mumen e nder mina dor goto artisanal tawateɗe e nder leydi he ɓe kolliri ɓe mbari seɓɓitiɓe nayo ɓe nangui goto ɓe bonniniɓe kadi matériel kewɗo no fewi to leydi soudan so leydi nigéria gouverneur banque central wiyama teɓe oɗo saaha joni omo tawe juuɗe dadiɓe to leydi soudan trêve mo 24 heures cifanoɗo hakkude généraux ji ɗiɗi ɗaftodiroɓe laamu leydi ardade leydi ndi trêve o gasi ha laaɓi subaka hande o ko piyanɗe guurɗe e kareli guerre mawɗo no fewi tawate e nder hartuma lamorgo leydi ndi bisimilla moon e ketki hotondirte joni joni piren patte musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñawmo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e goo lewru korse woni juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen ñande aljuma jeenaya lewru korse woni juin gonɗen ɗum yuɓɓinanoma to Nouadhibou lobbudu yurmede jamma taw ko jamma fuutankagala jamma tigi pine e ganni fuutankoɓe tawa kadi yuɓɓinno on jamma ko jeebo dia noon debbo mo babaɓe loti kañum tigi bismino dendaga ko yoga e nalankoɓe e gaydiyankoɓe taw ko leñola fulɓe ɗum noon jamma noon yuɓɓinama tigi tola casa mo Nouadhibou yimɓe Nouadhibou naɓe noon notitima hen ɓe belni jammo ha waɗi fayida yimɓe notitima hen ha tigi hono ko naati nder ko heddima bowal ene ronki dañde palasuji taw kadi ko kuppi beji men ha timmi jamma o noon waɗi gartam no fewi holli tigi fuutankagala eɗen jaara noon dendagal bandiraɓe musidɓe ha tengti noon e jaatigueɓe men ko wayno jeeba so e miñiraɓe mum ko wayno kursuma so e cillo en dendagal jaatigueɓe men tawteɓe to Nouadhibou kala en jetti ɗumen en jarni ɗum e bismago e jaɓɓugal teddugal jabbino enen cifti e dinalankoɓe hewɓe noon ko wayno Salifa Tasora Fambaya e wondude e Thomas Diallo jimowo kelme e Abdoulaye Ndiaye Demba babaɓe mo cifti e daari e diddal mum kañumen kala mbawi nottade hen mone mabɓe kala kadi holli tigui jamma o ko kañuma jeeya ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie fuɗɗorde keddoɗen ha joni ko aseta hanki o sappo lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati wonno joƴƴingol ɓen taw ko witeɓe conseil régional subaɓe kay e sumgoji baɗanoɗi guila ñande sappo e tati lewru mai maydu leydi Mauritanie noon jogui ko sappo e tati conseil régional e sappo e tati conseil régional ɓe jogui hen sappo e tati conseil régional woni koɓe jogui goho ko hoddela Chargui ɗiɗi ko hoddela Harbi tati ko Asaba nayyi ko Gorgol joyi ko Brakna jeegom ko Trarza jeeɗiɗi ko Atara jeetati ko Dakhlet Nouadhibou jeenayyi ko Tagante sappo ko Guidimara sappo e goho ko Trisémour sappo e ɗiɗi ko Inchiri sappo e tati ko Nouakchott siftinde on noon sappo e tati conseil régional ɗi kala dendagal ɗiɗo région ngaji ɗi limtuɗen sappo e tati ɗi kala ko mbiriji taw ko landa insaf woni landa laamu ka kañum ena tigui keeɓi toon polgu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e on faano ha joni aseta hanki sal taw ko sal de réunion conseil régional mo Dakhlet mo Nouadhibou jaɓɓima cérémonie taw ko joƴƴingol hoorejo conseil régional mo Dakhlet mabɓe woni Dakhlet Nouadhibou e nder ɓen e nder hen kadi ɓe cuɓima hewɓe ɓe cuɓima e nder hen ɓe cuɓima rewɓe e makko woni cukkoɓe makko nayo woni les 4 vice président cuɓama cérémonie o noon waɗi ko yesso teddugal jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fate cellal ade hono Mouhtara Wula Dahi e tawtorede gouverneur Dakhlet mo Nouadhibou hono Mahi Wula Hamid e tawtorede kadi c'était timmude no fewi tawa ko yimɓe ummiɓe to ministère de l'intérieur e représentant ji landaji dawrugol e kewɗi caggal kay nde lefol ngol fawa e dow balaɓe hoorejo conseil régional biteɗo Mohamed El Mami Emel Mani Ahmed Bezeid caggal kay nde lefol ngol fawa e dow balaɓe makko tawi kadi ko ngol ɗon watti lawol ngol ɗo waɗi lawol ɗiɗi ɓolo komo waɗe conseil waɗe tigui hoorejo conseil régional mo Dakhlet Nouadhibou caggal nde o fawan lefol ngol noon jagorgala kalfinade ko fate cellal aadi waɗi discours muɗum haali kadi ko heewi tugui kay guila nde sumgoji ɗi juɓɓina o haali o arti kadi guila e rumo jarribo ha e nde sumgoji ɗi juɓɓinira hano ɗum yaari kala caggal ɗum noon kanko président conseil régional o ƴetti konngol o jarni dendagal wawɓe arɓe nottade hen kadi e suuɓe kadi o holliri kadi wonde mabɓe gollode kamɓe ɓe gollide dendagal équipe makko kala ɓe gollode tigui Dakhlet Nouadhibou hano hannirta ni caggal ɗum noon ko nayo taw ko woni tigui cukkoɓe makko woni le 4 vice président ko ɓen woni suɓaɓe ɓen noon premier vice président o wiyete ko Mohamed Yella Abdesalem on jeeya koye landa wiyete ka El Karama rewi hen deuxième vice président ko debbo vice président ko debbo ene wiye Aminetou Mohamed Mesoud
on jiya koye landa tawassul. Troisième vice-président ko Cheikh Melayni Sidi Hayba on koye landa witeka front républicain. So tawi ko quatrième vice-président on wiye Mekki Salek Abdallahi on ko landa swab. kamɓe vice président ji nayi ɗi kala kamɓe kala noon ɓe kolliri tigui maɓe mbaddu junggo e fandu ɓe mbawa tigui gollodade e hoorejo conseil régional o ha tigui ɓe mbawa ƴellidde falde nde e diwan o hano hannirtini siftinde on noon conseil régional mo dahleta mo Nouadhibou ɓe jogui ko nogas ko conseiller tawi nogas tawete hen tawi kadi ko ni ɗum feccuri INSAF woni landa laamu ka jogui hen conseiller ji jeegomo landa El Kerama kañum jogui conseiller ji nayyi taw landa tawassula wondude waddude e era wondude e tawassula wondude e landa witeka era UD e witeka ND e to wassul en non jogui landa be jogui tigi de conseiller landa sabka jogui conseiller goto alliance pour la justice et la démocratie woni wandude e AJDM ben tani jogui ko neddo goto witeka Freedom kanyum ne jogui ko conseiller goto IFP jogui ko conseiller goto IDP conseiller goto ribata kanyum ne jogui conseiller goto AND ne jogui conseiller goto landa hiwar ne jogui conseiller goto landa witeka Isla kanyum ne ene jogui conseiller goto be don nogasi go conseiller non kambe ndenti tigi woni wena subabe o saha joni yo gardo conseil régional de Nouadhibou ha joni kabruji men ɗemngal pulaar senno mimato leydi Mauritanie koto leydi Sénégal padena jaynde Sénégal holli aseta hankio wonde c'était timmudo tay ko yimbe jiabe wal fajiri TV wal fajiri jaynde witende wal TV wal fajiri yittema tigi to Touba to galle khalifa général de Mauritanie be joddima e khalifa onona be jewtude mum ko heewi taw kadi addibe ko wulitade e ñaagade tigi ballala ko fati kay holide mette mabbe ko fati kay e ko chaîne mabbe oɗo saha joni ko signal muma kuppa taw ko laamu ngum kuppi ɗum taw kadi ko lewruɓe kuppa jande Sénégal ndena holide tigi wonde khalifa général rokki tigi ballal mum ummorade e muɗum faade e Walf TV ɓe keeɓi million ngaji joyi taw ko franc CFA hono holiri jayde witende Sénégal ɓe kolliri kadi wonde khalifa holiri kala darde wawi darade hen ma waw darade hen kay ha signal o wawa artude hano hannirtini tawi siftinde on noon kamɓe noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe jogui yimɓe hewɓe gollotoɓe jayde nde so tawi kay jayde nde kuppama oɗo saaha joni signal mum kuppama ɓen hewɓe noon ma mbaw tigui ruttade galleji mbasa liggade woni ko wiyete jaaha chômage technique taw kadi ko hen gurno ɓesguji mumen e galleji men koye dina mbadi noon khalifa o yaltini 5 million gam fabade kay ɓen taw ko ɗaminiɓe kay wasde gollade walla tigui wawde fabade jayde nde ha wawa yobde gollotoɓe mum kadi ɗum noon kañoto udditanoma tawa kadi ko yidde rendinde koppereje holliranoma noon kañoto yehina haaɓe keeɓi fodde 40 millions tawa ko français woni 49 millions kono jayde nde kadi holliri wonde laamu ngu uddi oɗon kañata gam kay salade ɗiɗon koppereje ndentine ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni e nder seppoji cakkitnoɗo waɗede e nder leydi Sénégal teskama noon yimɓe hewɓe teɓama hen tawi ko hoɓɓe e nder ɓen hoɓɓe noon hen capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo ko guinenaɓe kañumen tigui jantuno e ɓeɗon seppoɓe ɓen guinenaɓe noon nangonoɓe kamɓe capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo ɓe kala ɓe mbaɗama refoulé walla mbiyen ɓe mbaɗama expulsé ɓe mbaɗama ortigui ɓe gaddama ha e nder keero leydi mabɓe ɓe mbaɗama expulsé ɓe nudditinama ce e nder leydiji e nder leydi mabɓe woni to Guinée taw kadi ɓayini ɗum ha ɓayini kabaru o ko ministre mabɓe kalfinaɗo gueɗe caggal woni ministre des affaires étrangères et de la coopération ko kañuma ɓayini oɗon kabaru e nder conférence de presse mo wonno aseta hanki sappo lewru juin 2023 e nder conférence de presse he noon kanko jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi o waɗi erango faade dendagal ɓesguji mabɓe tawateɓe caggal leydi ha tenti noon e nder leydi Sénégal nde mbawa tigui joɗade jonde hoɓɓe mbawa tigui toppitade golle mumen mbasa nadde e seppoji mbawa kadi hormade kala ko fati e kuule ɗe leyɗele jabɓiɗe ɓe laamu leydi Sénégal on ene joguino tigui option ngaji ɗiɗi soit ɓen capanɗe jeeɗiɗe jeenam ɓe nanggui eɓe mbawno nanggude kamɓe kala ɓe ñaawe ɓe coke nder leydi hen eɓe mbawno kadi walla nawtudeɓe honno ɓe mbaɗini ha e nder leydi mabɓe ko gam yidde noon moƴƴinde koddigal e tigui jokkodiral gongal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ko ɗum saabide
leydi Sénégal suɓi noon wasde sogdeɓe e ñawdeɓe ñi sogdeɓe ɗum suuɓi noon nawtudeɓe ha e nder leyɗele mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Dakar legal bitegal Keur Massar cuka biteɗo Malick Thiam ko cukalel jarawel duuɓi sappo e ɗiɗi ko guel majjugel melew guila kene wona jonte ɗiɗi joni saabu kay ko guila ñande nogas e goho lewru mai maydu ɗum ko guila nden guel wayri yiyede nanede cukalel nguel noon gela hoɗi koto galle mabɓe to nokku biteɗo Jakhay ene tawe e nder Keur Massar guel yaltino galle mabɓe noon e guel yalti to guel yalti galle mabɓe noon teskama jinnaɓe kolliri tigui e guel selli guel hiisi e guel wondino e hakkille maggel ha timmi kono tuggini en faari oɗo saaha joni ko guel donc guel yitede jinnaɓeɓe noon en tawe sohla mawɗo no fewi ene mbaɗi erago noon kala kay bawɗo yiide guel ɗon cukalel walla joguiɗo alhaali maggel kabaru maggel nde wannodat tigui e guel ɗo noddirguel mbatta ko 77 012 12 75 kanko cukalel nguel noon nene maggel ene wiye Aissata Camara baba maggel wiyete ko El Hadj Oumar Thiam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyen ha to Kolda aseta hanki sappo lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati Kolda woni tigui Kolda heeɓi tigui ƴiwonde muma arwenide woni tigui gattamare taw ƴiwonde gattamare taw kadi ko gattamare wande fayida no fewi ƴiwonde noon arde tigui koye hendu seeɗa toɓo caggal ɗum noon ko baade ɓutte no fewi taw ko jaadude e ɓooɗe glace woni ko wiyete marballe noon yoga e sukaɓe ganduɗa ɗum waɗa saaha joni ko ɓooɗe ko ɗannama glace ni heewi ardude koye toɓo hewɓe noon taw ko hoɗɓe galleji sengge hoɓe kuɓeje taw ko biliraɗe e sengge caggal kayne marmalle ɗe janata e kuɓeje mabɓe hewɓe cikkanno mataw ko kaaji beddete hen keeɓino fayre sukaɓe hewɓe noon ɓe ganda marmalle mbawi tigui yaltude yiide ɗum e hollirde hen weltare mumen no fewi eɗen ñagoal tan ya taw ko belɗam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen fedde taw ko rendinde ɓena wiyeteɓe ulama e awni anduɓe e almameɓe ɓe leydi Sénégal ene kabra dendagal julɓe Sénégal kala wonde yo gandu hitande hikka nde julde taske ko ñande nogas e jeenayyi lewru korse woni juin ndu gonɗen ɗum ko ñande hen wonata ñalawma julde taske ene heddi tan balɗe sappo e jeenayyi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeheten de ko to e gara Dakar hecci hanki oɗo Souleymane Sané jaarowo duuɓi capantati barannoɗo e oɗo événement ina waynoɓe jeehi ubboyde ɓe ɗo e Bamule Kadior eɗen gandi bureau police en nan ɗon mahaɗo sara Bamule ɗo police ji ne daari ɗon nde ɓe birtima ɗon noon sukaɓe ɓe ne keewi otoji eɓe beddo police ji ɗi kaaƴe eɓe jogui mbokkoje eɓe mbokkaɓe eɓe mbiya ɓe waroɓe yimɓe police ji ɗine kamene dartinani gueɗe mumen bedde mabɓe garnatuji ha nder Bamule eɓe naati eɓe ubba oɗo suka eɓe beddo kaaje police ji ɗi ina jaaboɓe garnatuji ha e nder Bamule ɗe yi ha hiiri ina wayno kadi ɓe dartinani to gara Dakar ina wayno waɗi garmi gara hakkude police ji ɗi e sukaɓe ɓe école goto nan ɗon ne wiye école Ahmad Bari ɓe naati toon kamɓe sukaɓe ɓe jaltini suisuji ɗi ɓe duppi pallanteje jamɗe ɗe ɓe dajjiri ɓe nawi galleji mabɓe e holɗum kadi ina wayno dame jamɗe ɗe fof dajjitama ɗum kadi yiyaka ina wayno oɗo école kam wonta refte ha laaɓi boni tan ha boni no fewi ɗum noon ina wayno société civil o yaltini konngol muɗum wi ko police ji ɗi mbaɗi ko fewani neɗɗo mayɗo yaha ha ina beddo garnatuji e nder Bamule ɓe oɗon ubbe kamɓe police ji ɓe jaabima société civil onon kon oñiɓe onon ko banggal opposage tan garduɗon gabbi ɗon on kalata gonga minen emin daari min mbaɗani hay hunde min darota kono eɓe beddo amen kaaƴe haaɓe mbara min taw min mbaba yoftade min jottorto tan ko garnatuji ɗum ɗon noon so ina weli on so ina metti on ko minen mbaɗata ɗum ɗon soɓe toñimin tan min jottorto ɗum woni haala hakkude société civil e police ji ɗi so en garti ɗo e nder Ziguinchor préfet Ziguinchor de yaltini konngol mum holɗum o yamiri armée de interdit yeede ɗum e nder Ziguinchor Bignona Oussouye Kafountine holɗum yeyetake e bedda ɗum ko wayno paakaji walla jasiji walla jambe ɗum o haɗi ɗum hay goto hoto yiye ɗum ina yeeya e bedda walla ina welni ina yeeya ɗum kala hen jeeyaɗo koko jaggete kuugal fawo e dow muɗum
so en garti ɗo henna alias eɗen gandi ko galle faresanaɓe wonɓe ɗo henna ina wayno événement o guila premier oɗo galle kam bonnanoma ɓe mbaɗino hanki wicin mabɓe ɓe jooɗima ɓe ƴeewi ɓe kolliti ko bonani ɓe kono hulɓini ɓuuri bonandeɓe noon ko defte mabɓe article mabɓe foof duppede ha laaɓa ɗum ɗo dey ɓe kolliti mette mabɓe no feewi e oɗo événement sukaɓe ɓe ko mbaɗi oɗo galle ɗum ɗo ɓe kolliti mette mabɓe no feewi ɓe kolliti kam ɓe beltaki ko golle ɗe ko mbaɗa ko ɗum weltare mabɓe ala hen so wona metta wonani ɓe hen ɗum noon weltare tv musidɗo ahmadou sakiɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yo andito waldeja allahumma amina seydi keɓe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen ñande aljuma jeenayyi lewru korse gonɗen ɗum ko ñande hen wonno ñalawma mo mbiyata fête de la fédération de leydi russe ko ñalawma walla mo mbiyata jour de la Russie e nder leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e jokkodiral hakkude leyɗele hono Abdoulaye Maïga hono Abdoulaye Maïga yeehi tawtoroyede kanko tigui yeehi tawtoroyede ñalawma o taw ko dow inde laamu leydi Mali o yahani goto noon omo yaadi e sette timmuɗo no feewi mo yaadi tawi ko yimɓe gouvernement ko wayno ministre de la défense hono colonel Sadio Camara wondude e ministre de la jeunesse et des sports hono Moussa Aga Attaher ɓe jeehi noon koye dow bismago ambassadeur joɗaniɗo leydi Russie e nder leydi Mali hono son excellence Igor Gromyko ngoɗo bismago noon e ngoɗo notago ene holi tigui wonde jokkodiral moƴƴal gongal hakkude e cilagal moƴƴal gongal hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Russie kañum e leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen justice mo leydi Mali ene tawe e sunare mawde ne feewi nden sunare noon ko jaltugol aduna mennoɗo wonde procureur de la cour d'appel mo Bamako biyetenoɗo Daniel Tessugue noon ko aleda hande sappo e goho lewru korse 2023 o yalti aduna ko hande o hooti e joomi ko e nder Bamako lamorgo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen e mbadi yidde kaya yo wiyoɓe wuyi woni tigui wiɓe wuyi yaaduɓe e référendum taw ko référendum woni memtugol tunorgal leydi ɗamniɗo waɗede ñande sappo e jeetati lewru juin ndu gonɗen ɗum hono colonel Abdoulaye Maïga ministre d'état ko kanko kadi woni coordinateur national de la nouvelle formation o waɗi conférence aseda hanki o yeeso yimɓe médiaji kewɗi o holliri noon wonde kay o holliri oɗo saaha joni wonde pelle tafama taw ko pelle biyeteɗe collectif taw ko wiyete des collectifs des acteurs institutionnels pour un oui massif woni tigui pelle tambiɗi kay beele wiyoɓe eɓe ene ɓuura hewde to pucci dogata ɗen pelle noon holliri ko yimɓe tawete majje ko yimɓe gouvernement wondude e yimɓe CNT woni conseil national de la transition e yimɓe pelle goɗɗe kewte ko pelle ɓattiɗe laamu kañumen tawete hen yidde laamu ngu noon ko yo wuy o kay ñande sappo e jeetati yo ɓuuro hewde to pucci dogata koto leydi Niger paɗen aljuma jeenayyi lewru juin gonɗen ndu sebbitiɓe mbaɗino jangu mumen e nder mine d'or artisanal goto to nokku biyeteɗo Arlita ene tawe to rewo leydi ndi sara kerol hakkude mabɓe e leydi Algérie koninkoɓe leydi ndi tawetenoɓe ɗon mbawi tigui notitade hen e dartade ɓen sebbitiɓe ɓe mbawi koninkoɓe noon kolliri wonde ɓe jooɓima wat boniɓe tato ɓe nangui goto ɓe keptiniɓe kadi autoji 4 ɓe duppiniɓe auto goto wondude ɓe keptiniɓe kadi arma kewɗo ɓe tetti juuɗe ɓeɗon waɗa boniɓe taw ko bila mo laamu ngu ɓayyini ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to Niger koto leydi Nigéria paɗen hoorejo kesso leydi Nigéria hono biteɗo Bola Tinubu o waɗi tigui waɗino suspendi woni o yowino gonɗo gouverneur banque centrale de Nigéria woni tigui o ittinomo e golle makko ñande jamma aljuma noon ina wiyata aseta sappo lewru juin gouverneur banque o ittaɗo o wiyama teɓa omo tawe juuɗe dadiɓe omo wiye omo inde makko noon o wiyete ko Godwin Emefiela ko neɗɗo ɓattiɗo noon gonnoɗo hoorejo leydi ndi biteɗo Mouhamadou Buhari hande noon omo tawe juuɗe kanko oɗon gonnoɗo gouverneur de banque omo tawe juuɗe dadiɓe o tuma noon ko mbuñari e diskude koppereje kewɗe no fewi ha sabade kay ko wiyete cash ene ngakka e nder yoga e bankaji
e nder leydi he habruji men ɗemgal pulaar koto leydi Soudan udduten kabruji men chief ɓen tawa ko généraux ji ɗiɗi ɗaftodiroɓe gardigo leydi Soudan wonnoɓe tigui e pellodiral oɗo saha kala ɓe mbaɗino trêve woni sifande kay piyanɗe enen darto 24 heures fiyande ɗe no on trêve noon gasi ha laaɓi subaka hande o subaka lawta piyanɗe ɓamti hakkude ɓeɗon ko nin koɓe nder Khartoum tawa ko ɓe ɗiɗon généraux ji ɗiɗi moni hen kala ene wiya ko kañum foti artade leydi ndi aleda hande o mbiɗen trêve o ko 24 heures wonno ko aleda hande gasi wuro Khartoum noon lamorgo leydi ndi tawa ko wuro tawatengo hen fodde million ngaji 5 aade piñir tigui ko piyanɗe ɓutte e bomboje kewɗe no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongatno on habaruji men e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Saga Kebe nangani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko min sehil men Seydou Abou Bah ñalawma janggo noon ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on